mum, mi mettidi e hoore ma patti suudu. Ñiiri, ñaam. Ñiiri on no ñiiri alaa. Kanke fewondiraade a ñaamataa. A nani goɗɗo no haylaade, o haara. On nani noon, on nani noon, Mamsor ko ɗum no wona ngaccu mi weele ka. A haari. Mi etike, sa yi bappa ma accitiima, ina mere. Ko emi ndaaru min kadi. Ɗimi ewre, yow. A ñaamataa ɗo. Nde mi ñaama. A ñaamataa ɗo. Nde mi ñaama. Si a ñaami ɗo, ƴeew ñaama, a yaltataa ɗo haa janngo, si Allah jaɓi. Na mi ala noon, ɗo ngaccu mi weela, jooni noon mi weelaama, billahi mi weelaama. Billahi min ɗon, min ɗon mi weelaama. Mi ñaamaano, ko ɗo ƴettu ñinde. Yo yaw ɗon jooni ɗon mbare, mo ngaccu ɗon ɗon ɗo. O wi tayla yaw ñaama, Baaba Cuulo ñirndi no to yaw. Tana alaa toon? Alhamdulillah. Mbiɗa e jam? Jam. Ndaariɗa haɓɓi noppi maaɗa an tokora nene. Ye? Baabe, mi weltaaki nene. Ko no waɗi baba? Tokora nene. Ɗum waɗi. Ah, on anndi ɗo. Min gollitagol famille fii dewgal tuma o tuma wullitagol e famille. Min ɗo welataa lan. Kono mi heɓi ko mi miijanoo heɓugol. Mais noon, ɓay maapinii lan, ko noon mi waawata yewtude, faama lan. Ɗum waɗi si mi tawi yo mi déplace, mi ara mi tawa on, mi yewta on. Tokora nene, moodi ma piyete woni? Alaa lan piyete. Ko woni jam? Ko honɗum waɗi? Ka dépense alaa heɓaade biyo arti. Mi inni dépense alaa heɓaade, hara mi tooñii mo. Kono so ƴeewi o arti, o tefata. Mais yewtata. Fus so hewtiti. Allah waɗi programme on ka nder suudu fof ko mo jokki, siki mo jokki haaju makko. Ɗon anndi noon ko Pullo Fuuta innata kon, si goɗɗo jokki haaju mum, jokku haaju ma. Awa kanko mo jokki haaju makko. Fof si mi anndi, siki, fof si mi faamaali baabe, fof si mi faamaali. Min mi anndaa ɗum ɗo jooni, kono wonde wiyatode ɗum ɗo. Jooni, tokora nene, mi torotoma mi jeeje ɓaya holli nan. Muñño. Ko a ɓiɗɗo an, ka o jombu ma ɗon, ko o ɓiɗɗo an. Baaben, so mi yii mi déplacé ke, mi wi to mi ari haa ga. Mi faalno ka arde ɓay mi wul. Si ko yewtere ko problème. Si ko service ko problème. Kala ko yani, siki na yo hiya. Yo no meɗen e suudu wotoro ko fii makko joɗɗini la. Ɗum wonno mi jooɗanto ɗon ara yawa. Gasi jooni, ɓaya haalanii lan, ɓaya haalanii lan, mi tippay. Ilan annduma ko a muññiiɗo, ko min newi on. Ilan annduma, onon ɓiɓɓe am ɓe fof ilan anndi on. Hiɗon waywa neene mon Jaara ɓuttugol. Si Allah jaɓi, mi tippay. Hita bonnu ɓernde ma ni. A nani, anndi woɓɓe si yahi arti, haray hakkille no waawi sanso. Kono ɓayri ɗum fof a hollaali. O inna lan kanko min ko mi balaare, ko mi jiwil fulawa. Eyi, alhamdulillah. Ko mi jiwil fulawa so jombila. Kono ɓay a jiidike. Ɓiɓɓe ɓen noon, yo Allah waɗu barki e maɓɓe. Kono mi wiyayno neene ma, min na ko jiwi fulawa ko nini, kono hannde ono ɓiɓɓe ɓen namo kala no dankori sengo. No wallitaade. Hannde ko miñam ma ɗo tun woni. Ɓay moodi makko artiri mo, nami tawi mi jaɓi fii honɗum ɓay tawi o heɓaali ɗum. An hannde ko mi jokku mi wakkilo. Muñño. Yo Allah waɗu barki e ma feƴƴe ɓuri mi nani. Mi kippay, min yewtay. Si a fokkiti, yaw rewra ka Ibrahima miñam maaɗa. Wiya min yo jomme ɗon 5 millions yaha waɗa ɗi binde ma ɗon nani. Da anndi ɗa, tokora nene o ko o yiɗi mbuuɗi kon, yaw waɗa ɗum ɗon nani. Muñño dewgal wela. No weli noon kadi. Muñño nani. Si a yimi okkitirima, a ronka ka wona. Kono ɓay tun a jiiɗike, yaw inna miñam ma o jonde ɗo. Nani? Mi yahay mi kipay nani? Moodi ma kadi si mi jeejimo, o jaɓay mi kipay nani? Yoro mi ñana so ari. Ɓay kanko On, on waɗi on no waali ka téléphone. Pay koye worɓe ɓen yaltino, jiwon kan no waaloore bare en ndiyen ka suudu ka. No ɗaani ɗo. Yaw waɗa ɗum nani boobo an. Ko ɗum ɗo noon no jiiɗike. Ko sifa ni. Allah tabintina an ɓe ka dewgal maɓɓe. Eh, yumma fayɓe. Yumma fayɓe, Madame Bari. Madame Bari. Madame Bari. Madame Bari. Madame Bari. Mi wowlane no fii Papi Cuulo mo maaɗa. Ko woni waɗde kon fof mi anndi. Hiɗa supporti mo ɗon. Mi ari, mi jooɗike, mi moko ba, mi wullitike e ma. Papi Cuulo ma yana juwan o yaltina mo. Nago mo nokku goɗɗo wiwde ko feetuɗo. Papi Cuulo o feeta. O feeta. Hannde ko mi iwi ka saare mi ari ko won, ko mi wona wolede kon fof mimo waɗde miɗo an mi yi'i Madame Bari. En hoɗi duɓe noon. Mi sikkuno, mi sikkuno. Hiɗon jiidi, hiɗon yangi, hiɗon yanga. Miɗo sikkude hannde ɗon senndindiri timminɗo hakkil e mo timminaari hakkil. Hara na no dara, wallahi ba on noddi lan ɗo hakkunde en e Allah, mi maƴugoy tawo. Ko fii Papi Cuulo wonɗo yewtirde ni. Madame Bari, duuɓi jelu hiɗen hoɗidi, duuɓi jelu hiɗen yangodude. Kono on annda Papi Cuulo? Papi Cuulo no timmi hay lootagol, sa wi ari yo looto, o lootota. Eh, Madame Bari, ko hannde o ñaamay, o fijay, o menen hay pooti o wertay. Papi Cuulo min ko hanki mi iwi ka mi iwata mi ari mi tawi o no ƴetti pooti o e loope, hino jirgindirde onon ko on considirton goɗɗum. Madame Bari, Papi Cuulo o yahay, o yahana jiwo an artuɗo on, o on jiwo mon honɗum onon imo hollindirde mo e sukaaɓe ɓen. Kanko woni sabu hollindirgol mo e sukaaɓe ɓen. Madame Bari, yewte ɓiɗɗo mon on, mi faalaaka mo warugol, yo accu. Awa, mi ma mi soka mo. Awa, yaafe, mi yewtay. Ko mi moko ba. Yaafe, mi yewtay mo. Si tawi ko fii ɗum ɗon, mi yewtay mo. Ndaaron. Ko woni noon mi waɗaari o ɗo, ko ƴettugol mo, naada e reedu, ma mi naada e mo e reedu. Awa, hume mo jooni. Hume mo aldo suufi. Ko yewtino haa selidino lan e mum. Min kadi noon, tigi tigi on ko gerata, ko haa ka ronkuɗaa ɗon. Toni mi ronki ala. Jooni noon mi tefay, mi kippay kadi toujours. E hoore ɗum ɗon kadi ko mi kippata o ɗo, mbaamin o ɗo ko feetuɗo mi nata. Ko gala on mankani mo. Ɓiɓɓe mon ɓen, ɓa ɓen ɗon Allah o lan ɗon no okki ɓe hakkil. Ta feetuɗo ar bonna mo hakkil. Ɓe wona feetuɓe ɗiɗo. Ko ɗum ɗon Madame Bari, Papi Cuulo. Ɓe hawdu seeɗa. On jaaraama. Mi wowlana mo, oynalani mo hawji. Hiɓe wontidi, kono si mi nangi Papi Cuulo. Ono ayo. Ono ayo. Kaba? Kaba. Feere, na faalno ma ɗo lanndal. Way grand, ça va? A janɗi de. Eh, grand, ta jalan. Ta jalan, jalla. Ɗo ma ɗali ga. Honto wonno woni ɗo? Honto wonɗa? Grand, lan faalno ma ta wollutugol. Fii. Fii miñam. Miñam ma quoi. Miñam ngan. Alassane. Ah. Honno? Grand, miñam ma no waɗi ko welal lan. A faala okkore mbuuɗi ka? Eh, grand. Ɗum wadday mi. Honno? Billa walla. Aw. So torki mo koraade ma ka honno? No, mo ñawli lan. Omo sana on ɗon? Alsana, mo ñawli lan ɓuri ko ya, ɓuri 5 millions. A fay? Mi sigura. A fay toon? He, mi faytumo, miñam ma gooto. Alsana, mo mi jindinata. Allahu akbar. Alasana gooto. Alasana. No a fay? Honno keɗuɗa han on ko ñawli ma ɗi? Ɗandi ko mi yiyemo. Ɗandi ko mi yiyemo. Mi annda. A annda ka? Ko oy. Chaque un mois, o jonnay lan 1 million. A ɗon halli ko tiiɗi de, wallahi. Faami ka? 1 million sara ne ɗon halli ko tiiɗi. Ko ɓa mo tanginori baay makko quoi. A faami ka? Ouais. Voilà. Jooni noon ko mi faala, ko ya innu mo, ko min fotti wo, on laaɓa. Non. A ari a risque am. Min ko mi goto makko. Hannde baabe amen alaa ɗo. Mi wonɗo. Anndi nan taw, o ñawli ma. No ñawlor ma noon. Mbuuɗi o na problème. Ni, ni, ni. So ñawi ko ɗum ɗon, wallahi ko yagal o warde. Ko jonna place Madina kanko tun. Baabe amen no yehi Dubai. Ko menen accidi piiji ɗi nga ko. Ko ñawli ke mare ko wallahi ko yagal o warde. Jooni noon, tawi mo ñawli ma, yi, gonga mo ñawli ma. Haala noon, ko ñawli ma, ko no ñawlor ma noon. Peut-être un géré. Parce que ɗum non, pas problème non. Ok. Ko drogue mi yeeyi. Honno? Eh, na fure. Voilà. Miñan Alassane drogue. Kene ko on jungata men ga men. Kene hande on galle amen ɗon. Min ko to makko. Baba jota mi joɗo. Ko min. A faami?